Jam Allah waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hannde ko ñalnde mawnde 27 lewru yarkoma, hitaande 2023, ina hawri e aljuma 12 dewo mawluudu, hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille, woto tooñ hay gooto saka lor ma kuddi makko. Ko e ballal Banel Njaay mo Madina Tooroɓe. Nande men hannde ko nii sifori. Kala ko neɗɗo dañi ko e nguurndam mum dañi. Woni ngalu noon ko cellal. Duusata nguurndam reena ɗum ko yonndinaare. Ɗum waɗi weltoro, weytoro e ko njogiɗaa ko. Ko adii nde ɗum weltortee saanga nde nattuɗaa nde. Ngam won ko neɗɗo renndinta ŋottiloo heen haa tiiɗa, tawa ko woɓɓe mbeltortoo janngo ɗo tawaaka. Ko e miijo laamtooɗo Sal Abdul Tokosel, gorko mo Ndulumaaji Demɓe. Jaaraama Sokna Banel Njaay, debbo mo Madina Tooroɓe. Jaaraama goomuuji jannginooɓe ɗemngal Fulfulde. Ɗemngal so janngaaka, winndaaka, haalaaka, ngaal goodal mum firtaani. Jaaraama Ceerno Muhammadu Siraaji Li, hoodere leñol. Kono jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal Fulfulde. Tawi ko e sawtooji musidɓe mon Gisa Mayram, debbo mo Madina Gunaas. Aissata Saydou Sall, debbo mo Farndala Fouta. Yo jam ñallu, saro ñalle ne nder heen.